Awa aray, salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, musidɓe julɓe tedduɓe, e kala ko wonɗo ndaarirde men fewndo ɗo en direct, aray ka page meɗen Facebook, Laawol Kisal ɗo. Aray, inchallahu, ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo, Bruxelles. Aray, naati ka kiikiiɗe on ɗo salmingol ɗon welo welo. Annda taw lanndo taw so tawi fof hiɗon e jam, haray so tawi welo welo ngon fantaari. Haray Allah inni, "La in shakartum la azidannakum." Mi wondi so yetti la mi ɓeydanay on. E toriki Allah, en yetti Allah, du'aaji ko waɗa kon ɗi jaabike. Yo Allah addan en kadi. Hara ko sifa ndu mi ɓorni ɗo woni ka hoore ɗo, hara ko nde jooɗoyto ka jullere, ya rabbal alamin. Haray inchallahu, haray hiɗen hannde ka musiɓɓe meɗen ɗo, haray mawɓe meɗen, haray karamokooɓe meɗen, ceernooɓe meɗen, haray maaketeeɓe Alhajji Suleyman, anndiraaɓe Lato, haray ko kamɓe won ɗo ni. Haray hiɗen seeni ka maɓɓe ɗo wondude e Fadilatu al Ustaz al Docteur Mouhamadou Wuri Bari, hafizahullahu wa ra'a. Haray no wondi e maɓɓe ka senngo ñaamo ɗon, amiiro on haray Bruxelles ɗo, Ustaz Allah Reeni Sow. Haray no ka senngo nano maɓɓe ɗon, inchallahu, Alhajji Mahdiw Diallo Ɓuriya, ko kamɓe woni amiiru da'awa on. Haray no hikkiiɓe ɗon kadi Alhajji Mouhamadou Sanusi Ba. Haray kamɓe woni mawɓe musidal Guinée ngal ɗo. Haray hino hikkiiɓe ɗon, inchallahu, Alhaji Ahmad Tidiani Diallo, Mamou Bulliwel Afia. Haray kamɓe woni président juulirde meɗen nden, Masjidu Ibadur Rahman e nder Laken. Haray no hikkiiɓe ɗon Alhaji Aliou Sole, haray ancien délégué on ka juulirde meɗen Masjidu Bilal. Haray no hikkiiɓe ɗon kadi Oustaz Alhaji Mouhammad Diang Ba, inchallahu, jaaɓe imamu ɓen ka juulirde meɗen Masjidu Bilal. Haray woɓɓe hino gerda e paani hoy ley ga, inchallah, ɓeɗo men woloye après. Haray mi artira ka senngo ñaamo an ɗo, toluduɓe ɓen ɗo, haray e Alhaji Suleyman Lato, ɓe wonɓen ka muɗum ɓen, haray ko mawɓe meɗen, tedduɓe meɗen, no maake Alhaji Mouhamadou Basan Diallo Ba, inchallah. Haray inchallahu no ka ñaamo an ɗo, hikkondirɓe ɓen ɗo, Alhaji Ramadan, inchallahu, Diallo, Telimile. Haray ko ɓe ɗo woni trésorier duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa ngal, haray e nder Bruxelles. Haray inchallahu so yii ko tooli ɗo nafakkaaji ɗo fof, inchallahu, machallah. Haray ko ɓeeɗo Alhaji Suleyman Lato wonno ko invité ɗo Fadilatul Ustad Docteur Ustad Wuri Bari. Haray ko ɗum woni ko fottini en ɗo hannde e wonɗo e wolde ɗo, musidɗo moɗon Abdallah Diallo. Haray inchallahu miɗo hewtina konngol ngol Alhaji Suleyman Lato taw. Kamɓe araaɓe ka muɗum men taw, ɓe holla welo welo taw, ko haa honto woni ko ɓe welti. Sabu yi'ugol ɗo Amiru Bruxelles ɗo, yi'a ɗo Oustaz Docteur Mouhamadou Wuri Bari, yi'a ɗo Oustaz Mahdiw, Amiru Da'wa, yi'a ɗo Alhaji Sansi, Alhaji Tijjani, Alhaji Aliou, Alhaji Mouhamadou Diang, e Fadilatul Oustaz Docteur kadi meɗen yelani ɗum directeur juulirde meɗen nde Masjidu Bilal, la plus grande mosquée, inchallahu, de Belgique on. Haray ko ɓeeɗo woni ko Allah waɗi sabu ardi haa hewta ka hewta ɗo hannde. Haray inchallahu ɗum ɗo ko welo welo ko tawata ngo haawaaka hattude. Haray tonin ɗo o ko naatugol aljanna, yo Allah hokku en aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa taala on, yo Allahu on okku en moƴƴere makko nden aduna ɗo. Inchallahu o malnu en yawmal qiyama, o hokka en aljanna, o danda en yiite jahannama. Joni haray ɓay Alhaji Suleyman Lato ɓe immike taw, haray mi hewtinay konngol ngol ko ɓuri raɓɓiɗude mo be seeɗa, haray mi joɗnda mawɓe meɗen men ɗo, mawɓe musidal ngal, inchallah, fuɗɗira ɗo Alhaji Mouhamadou Basan Ba, si tawi no woodi ko ɓe maakata ko ɓuri e raɓɓiɗude, haray Alhaji mi jonniti on konngol. Ay, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray ko maakete ɗo ko fof maakama, haray ko woni fewtinen ɗo ko sembingol ɓe taalibaɓe men Docteur Mouhamadou Wuri Bari. Haray ko ɗum wonno ko hewtinde sembingol ɓe hewtinani ko Alhaji Souleymane Jammanoɓe Lato. Haray laawol men ngol ko ɗum woni ko ɗum ɗum. Assalamu aleykum. Mi toriki Allah, yo Allah ɓeydan on cellal ngal, pooɗa balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗen, holla e welo welo ɓuri ngo heɓuɗen hanki ngo, ya rabbal alamin. Haray Oustaz Allah Reeni Sow, haray ko kamɓe ni, ɓe waɗɓe puutoru nun ɗo, takko Docteur Mouhamadou Wuri. Haray ko ɓeeɗo Allah jarribori fewndo wonugol amiru, haray Bruxelles on ɗo, kamɓe kadi woni naibu amiru on Belgique fof. Mi jonnita ɓe konngol, hay so tawi ko minute gooto, inchallahu. Naam, Oustaz Allah Reeni, falyatafaddal mashkura. Aywa, assalamu aleykum wa rahmatullahi ya jama'atul muslimina. Haray men sanni on, men werni on, men weltanike on. Haray men weltanike kay Alhaji Souleymane Lato, ko men ari ɗo fii nafagol. e hoore semmbingol Alhaji Ahmadu Wuri Bari Sow, inchallahu, hafizahullahu wa ra'ahu. Haray meɗen weltaniiɓe, meɗen toraniiɓe Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ ɓe ko min jikki ɓe ɗon, yo Allah waɗ ɓe jeyaaɓe e ɓurɓe moƴƴude, juutina balɗe ɗen, moƴƴina battane maɓɓe ɗen. Haray meɗen weltaniiɓe, wa nad'u lahu, wa nashkuru lahu, wa naqulu lahu barakallahu fihi wa jazahullahu ahsanal jazaa'i. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray mi weltanike on Amir on, inchallah, yo Allah puuɗu balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗen. Haray mi diwa ɗon taw Oustaz Docteur, mi jonna Alhajji Mahdiw Diallo Mamou Ɓuriya. Ko haa ɗon mi anndi. Haray inchallahu mi jonita on konngol. Ko ɓee ɗo woni amiru da'awa on fewndo ɗo Bruxelles ɗo. Kamɓe woni amiru da'awa on kadi e niveau Belgique on fewndo ɗo. Mi jonta ɓe konngol yeru mintaaji 2, inchallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidil awwalina wal akhirin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Haray no wani mi welo welo mawngol e jooɗagol e docteur on, awa wondude meɗen enen ɓe ko hoɓe tedduɓe ɗo fof e nder e nokkuure ka Ceerno Souleymane en ɗo. Yo Allah tabaraka wa taala waɗan ɓe barke nokkuure men. Haray min on mi welo welo mawngo e tawteede moɗon e ɗum ɗon, torki Allah yo Allah yo ɓooyu juuta. Ko ɗum waɗi, ɓay meɗen ka laawol kisal, meɗen salmina denndaangal sukaaɓe e laawol kisal ngal, e koohooɓe maɓɓe, sura docteur en ɗo, e kala on no sifa Oustaz Abdallah ɓe, kala yewtooɓe ɓen, kala jogiiɓe ɓen page on, haa hewta mi an Abdoullahi, e Hajja en, e denndaangal jamaaji woni toon fof, meɗen hiwro on, onon kadi ndaarooɓe ɓen noon, e laawol kisal ngal fof, heɗon weltana tigi tigi on, hiɗon mooɓidani en jamaa men on e anna on fof. Haray ɗo, menen alaa ko men waawi wiide sinaa meɗen weltani Allah. Miɗen tori Allah yo Allah yen fof, enen anna on fof, fulɓe ɓen fof, yen heɓan haqqille waawugol waɗugol docteur on ɗo, hara ko kamɓe woni amiru meɗen on, en fof pet meɗen hoore fottaango, hara ɗum ɗon, si ɓe maaki hii, hara ko hii wonande men en fof, si ɓe maaki o, oy, ko o, oy wonande men en fof, kala heɓuɗo wullu ɓernde, tawi haa ka maɓɓe, ɓe maaki a muñño, hara teddinaaɓe ɗo muññora, ko ɗum ɓay noon meɗen ka laawol kisal, min humpita on ɗo, min tori on en fof meɗen, ɓay ɗo min ferti na e nder yimɓe wuluure, ma yimɓe gulude gulude darten ɗon, haray yo en profitu ɗum ɗo enen kadi, teddinen docteur ɗum ɗo en fof e hoore fottaango, ɓurɓe towde duuɓi, jippito yeru ɗum ɗon, ɓurɓe towde ganndal, ɓay haray ɗon no gasa, min mi annda, ɓen noon kadi jippito yeru ɗum ɗon, ɓurɓe towde jaahu ma laamu fof muɗum jippito ɗon, enen kadi suɓoɗen ɗo docteur, waɗen ɓen ɗo hara kamɓe ne qaadi meɗen on, en fof petti meɗen e hoore fottaango. Ɗum ɗon noon ko enen faamno waɗde ɗum ɗo Belgique on. Fii teddingol on, onon luttuɓe fof, hara jooni fa alayna anfusana. Si tawii en faala wonde ɓe alaa hooreejo, haray ko enen anndi. Si tawii kadi en heɓike suɓike ɓee ɗo, hay si laamu ngu jaɓɓal enen ɓay hiɗon anndi ka dewle meɗen Fuuta, ka jombule meɗen Fuuta, hiɗen heen haɓɓaaki laamu hakkundeeji meɗen. Ɓay ndemal fuɗɗe waɗde signature e kaydiiji ɗin. Awa kono jooni fii tan mi juutin, musidɓe tedduɓe ka laawol kisal, mi profita ɗo mi holla on ɗum ɗo, haray domaine ɗum ɗon menen e ley konngol, hiɗon anndi Oustaz Abdallah ɗo, kamɓe secrétaire amen on, ka duɗal amen e Belgique ɗo. Haray e ley konngol maɓɓe, miɗen tori en fottanden toɓɓere, en fof meɗen ɗoftoren e ɗum ɗon, wonen e ley ɗum ɗon. Haray noon, ɓay mi hewti waɗo, ɓeyda weltanaade onon jamaa on, mi janna docteur, mi weltano Allah, mi weltano Alhaji Kaali ko walliti en haa docteur hewti e Belgique ɗo. Haray wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. On jaaraama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Madi, on weltanaama. Mi toriki Allah, yo Allah on newnu feere nde, nde waawa feƴƴude, wona fii Allah kadi, newna ɓe kadi wawgol jogitaade, inchallahu, si laatike. Haray mi hewtinay konngol ngol, inchallahu, homɓe Alhaji Ahmad Tijjani Diallo, Mamou, Bulli Wel Afia. Haray ko ɓee ɗoo woni, haray inchallahu, président juulirde meɗen nde Masjid Ibadur Rahman e nder Laken. Tawata fewndo ɗo haray muutike moƴƴi, haray fii soodugol ngol, jamaa on fof no hu'a faabo kadi ɓuri ko faabinoo kon kadi. Hara inchallahu le 27 ndu ɗo, inchallahu en signay ko lutti kon. Hara en waawi innorgol, kono noon haray be sammiɗon waalo taw. Yo Allah newnu ɗin noon kadi waawa timmugol, inchallah. Haray Alhaji, amen jonni on maaku e nder mintaaji 2 pet, bismillah. Inchallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kono ni welo welo, e ƴettude ɗo ɗo docteur men Amadou Wuri Bari. Yo Allah ɓeydan ɓe jaamu e teddungal. Amin. E cellal duumotoongal wonde mawɓe wonde ɗo en jaalaama. Ɓeydana julɓe ɓen fof moƴƴereeji ɗin. Ɗum haa waawa si luttay. Si ɓande moƴƴere nde ɓe manki kadi en toriki Allah subhanahu wa taala yo Allah duumin nde. Amin ya rabbal alamin. Yo Allah tabaraka wa taala fittan en gonɗi. Amin, amin. Ko jamaa men o kesi kon pendant tous ces années, yo Allah santir ɗum kadi welo welo. Amin ya rabbal alamin. Haray ko ɓeydi ɗon kon, haray ko weltanagol Allah subhanahu wa ta'ala. Haa ka woni ruulde ɗo ni, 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 neeɓata hara. Ko ñoƴƴana ɗon go'o wano ko tawata parti men on no ñoƴƴa kon haray woni lebe. Haray ɗen tori Allah yo Allah duumin ɗum, accita jogaaɓe men ɓen kadi, kala prisonnier jo men ɓen tooñaaɗo, yo Allah acci ɗum. Haray wonan ɓen ka laawol kisal ɓen en duwanike ɓe, weltanike ɓe, haray no daran ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Haray fewndo, inchallah, aleykum salam. Yimɓe 634, haray fewndo no ndaarden fewndo, inchallah. Torki Allah, yo Allah nafiden e fof maɓɓe. Haray mi jonnay konngol ɗo, fadilatu al ustaz, inchallah, al akh al farid, Ustaz Mouhammad Diang, inchallahu, Ba, Haray ko ɓee ɗoo woni tawaaɓe chargé ɓen fii ko yowondiri kon ta'alimu, ko yowondiri fii jannde nden ka duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa, haray e nder Bruxelles. Mi jonna ɓe konngol e nder minitaaji 2, inchallah. Falyatafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray, inchallahu, ko anngal juutingol haala kan hino wonani en welo weloji ɗuuɗuɗi hannde, wonande julɓe Allah ɓen fuu, wonande kadi enen surtout leñol men ngol kadi. Haray ko neemaaji particulièrement kadi no wontirɓe Bruxelles ɗo kadi. No wonani en welo weloji, inchallahu, haray wondugol e fadilatu Cheikh Docteur, hafizahullah, Cheikh Mouhammad Nour ɗo. Haray, inchallah, en toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah fooɗa ɓe balɗe ɗen. Amin. Ɓeydana ɓe cellal ngal. Amin, amin. Waɗana ɓe haray kala teddungal enen ko wonɗen e waɗande ɓe ɗo kon fof. Amin. Enen en jembina e woni. Amin. Haray sabu na teddungal ngol ko immorde ka makko kanko Allah subhanahu wa taala woni. Amin. Haray ko mo teddini wo ko on teddata. Naam. Eɗen toro Allah subhanahu wa taala yo Allah teddin ɓe. Ya rabbal alamin. Yo Allah subhanahu wa taala teddin fii men en fof. Amin. Hokka ɓe battane moƴƴo, hokka enen kadi battane moƴƴo. Amin. Haray eɗen weltori moƴƴa seena maɓɓe on ɗo. Inchallahu haray feƴƴa kadi ko Cheikh maaki ɗo, kon Cheikh Madiou. Haray enen toɓɓere ɗon kadi ko nde duwaɗen wattandira e mum. Inchallah. Ɗum haray ma heɓen neɗɗo enen kadi mo waaweten ardinde, mo teddinɗen. Inchallah. Haray so wini fof yo jooɗo, jooɗete, so fof wini yo immo, immete. Haray ko hunde nde duwaɗen wattandira e mum non. Sabu no haray hunde nde gasata e ɓaawo ka ɗowe. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. En torki Allah yo Allah newnu feere nde, nde laato e hoore jam moƴƴere, nafira en kadi inchallahu. Haray mi yiltito ka mawɓe meɗen ɓen ɗo, ɓe mi yewtuno ɓe nane, ɓe maake Alajje Ramadan, haray Diallo, haray ko ɓee ɗo woni trésorier, hawlaaɓe ko wiyetee kon koroowo on, fii joganiiɓe jawle, kala ko yowondiri kon e duɗal meɗen ngal Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Bruxelles ɗo. Kamɓe ne Alhaji Ramadan Diallo Telmile, miɗo jonta ɓe konngol hay so tawi ko mintaaji 2, bismillah, falyatafaddal. Haray, bismillahi rahmani rahim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Min Aleykum salam. Jamaa on fof. Haray en no wonani en welo welo njano. Wondugol en ɗo e docteur Mouhamadou Wuri Bari. Haray en tori Allah, yo Allah wawnu en e hunnugol aade, to waawgol huuɓindagol ko ɓe seenani kon. Amin, kon woni ko ɓe seenani. Ko sabu nde juulirde meɗen, nde musiɓɓe men ɓe nangi Luxembourg. Naam. Yo Allah hokke kutu, heɓugol jawli, jawle, ko juulirde nden kon waawete gollireede kon. Amin. Haray miɗo daro waɗo. Wone ɗo. Ɗo ina jamaa fof, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray miɗo yiltito inchallahu ka koto Mouhamadou Aliou, anndiraaɓe Aliou Soole. Haray kamɓe kadi so tawi no woodi ko ɓee ɗo e Alhaji Souleymane Lato woni ko kawtiri ɗo. Haray miɗo jonnita ɓe konngol ko ɓuri e raɓɓiɗude inchallah. Alhaji Lato, ko teddinani en ɓee ɗo ko. Haray yo Allah ɓeydan teddungal ngal, ɓeyda ɓantude fii meɗen. Amin. Haray o yaafataake. Weltaare nde no feƴƴitan non tigi. Inchallah. Jooni haray o weltanaama, haray miɗo yiltito inchallahu ka on anndi mi nino naane hino ɗo amiru Bruxelles on, e naibu amiru Belgique on. Jooni haray miɗo arande ɗo homɓe haray naibu amiru Bruxelles on, ɓe maake al akh Oustaz Mouhammad Julde, haray Diallo. Haray inchallah ko ɓee ɗo woni naibu amiru on. Naafi haray meɗen joɗni ɓe ka tapiiji. Hari inchallahu, hari hiɓe yowude FIFA. Ko ɗum joɗni ɓe toon. Sinaa haray ka jullere ɗo townde dow inchallahu. Falyatafaddal. Haray ko tooli mo. Woni dow Oustaz Julde. Haray men jonnita ɓe konngol ko fanɗi way so tawi ko minute 1. Haray inchallahu du'ondiren. Inchallah. Oustaz Julde men jonni on hay so ko mintaaji 1. Faddal. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. Alhamdulillahi rabbil alamin, haray yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. En salmini haray musidɓe men wonɓe ndaarde ɗo laawol kisal. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, ñiɓɓinɗo en, ñiɓɓini en hannde kadi tawata ka meɗen welo welo hino toon. Haray ɗo kadi ko welo welo woni ko tumbidiren kala Souleymane ɗo. Naam. Wondude e tedduɓe meɗen, haray docteur meɗen o. Naam. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en weltanike ɓe kamɓe, haray en wuttuɓe ɗo docteur ɓe ɓen. Naam. Haray docteur kadi en weltanike ɓe kadi e yankinagol hewta kadi ka musidɓe muɗum. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala windan ɓe baraji ɗin. Naam. Haray kadi ñalluɓe horude ɓen kadi yo Allah jaɓan ɓe haray. Inchallah. E nder ñallal ngal haray. E ñalluɓe ñamde ɓen kadi yo Allah jaɓan ɓe. Ñalluɓe ñamde ɓen kadi yo Allah jaɓan ɓe. Inchallah, on jaarama. Ko futuro. Machallah. Haray ko ma du'e haray. Eyo. Haray men weltanike Allah subhanahu wa ta'ala haray aduna on. Hino yaaji fewndo ɗo haray ko tenen ko ɗum waɗi si mi du'ani haray e horuɓe hannde ɓen. Inchallah. Haray kadi e ñaamuɓe ɓen kadi yo Allah windan ɓe baraji ɗin kamɓe kadi. Ha, newnana ɓe wawgol horugol kadi. Wawgol horugol. Inchallah. Haray kadi e shukran. Weltanike haray kala wonɓe ndaarde ɗo ɓen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yanñan en ka meɗen, waɗa laamu ngun e juuɗe meɗen. Inchallah. Wona en wowloɓe ngaa ɗo haala. Haray o teddinira ɗum ɗon. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɓe yewtuɓe ɗo jooni ko Oustaz Mouhammad Julde, Ahmad Julde Diallo, haray jibinande Telimile. Ko ɓe ɗo woni naibu amir on, inchallah, au niveau Bruxelles on, inchallah, ko teddungal jama on fuu. Haray so tawi feƴƴi ɗo, haray mi annda mi yetto on ko mo mi woni e présentude ɗo. Haray ko musidɗo meɗen, esiraaɓe meɗen, karamokooɓe meɗen, tedduɓe meɗen. Haray no maake Oustaz Alhajji Mouhamadou Salih, inchallah, Diallo. Ɓe wonɗo yiide ka écran ɗo, haray ko ɓe ɗo woni ko ardi, ko wiyetee kon direction juulirde meɗen mawnde nden e nder Belgique, no wiyee Masjidu Bilal. Hara, inchallah, depuis 2008, ko ɓe ɗo Allah jarriborno jonnegol on poste ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala on walliti ɓe, ɓe waawi jogagol ko ɓe halfina kon kadi haa juulirde gayni heɓaade, sooda, watta, hannde ko e innde meɗen ɗum ɗo woni. Wuuruɗen, mayɗen, haray ko ɓiɓɓe men woni ko jeyi ɗum ɗon. Yo Allah newnu e wawgol jogagol ngol. Haray Oustaz Mouhammad Saliou, mi jonni taw konngol, hay so tawi ko yeru mintaaji 2, inchallah. Awa, alhamdulillahi rabbil alamina, thumma salatu wassalamu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma ba'd, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Haray tigi tigi on, teddule ɗe ɗuuɗi, mi wata yodde gonga docteur, mi wata teddinirede ni, parce que joni men ɗo titre ji ɗiɗo fof ɗuuɗe hoore amen. Donc haray ko men jannganakuɓe moɗon, ko men payko moɗon. Waɗi piiji ɗo fof sino marsude ko immorde subhanahu wa ta'ala hooti ko wonɗon e wallitaade kon. Inchallah. Haray ko adii kon fof, hiɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray miɗo hiwro kadi kala wonɓe e ndaarude ɗo ɗen nokku fof ka ɓe woniri e hoore leydi Allah subhanahu wa ta'ala on. Haray no wonani Belgique welo welo moolanaaɗo. D'abord no wonani aduna on fof, tentini ka Guinée en hikkori toon fewndo ɗo ɗen humpitagol o welo welo ko feƴƴi ka meɗen ɗo hanki, nanngugol ɓe mawɓe ɗo e groupe mum on. Jama on libéré o kadi, jama on hetta indépendant on. Ɗum ɗo ko welo welo wonande kala ka Guinée en jowoniri aduna on. En tori Allah, Allah yo o welo welo ɗo jokkindir. Amin, amin. Awa, si ɗum ɗon feƴƴi, haray no wonani Belgique welo welo moolanaaɗo e recevugol, ko ɗum woni jaɓɓagol docteur ka meɗen ɗo ɗen. Haray seenaye maɓɓe battane ko ɓe musidɓe meɗen ɓe Luxembourg tori en ballal, tori jama on fof yo wallu ɓe, ɓe heɓa juulirde Luxembourg. Haray on no Belgique kadi tawi no faala wernugol docteur, Allah waɗi kamɓe kadi ɓe jaɓi seenagol. Haray en jarni ɓe, en weltanike ɓe, en weltanike Luxembourg, en weltanike kadi Alaji Kaali Espagne ko walliti en haa ɓe yewti ɗo. Haray inchallah ko woodani en ko wallitagol biru no wawruɗen noon fof fii yo juulirde en laato. Sabu na teddungal docteur ɗo fof haray ko yen eto haa ko ɓe seenani kon no laatora. Inchallah. Ko ɗum woni haray ɗen toro Guinéenjo kala ka o woniri yo o wallito. Inchallah. Woni docteur hewti ka makko, woni hewtaali, ɓay en fof ɗen yiɗi ɓe, ɗen teddini ɓe. Mo kala e meɗen yo ittu kun jogii kun wallindiren haa juulirde Luxembourg laato. Ɗum wona historique. Hitaande nde Alpha Condé itta nden, ko nden hitaande docteur kadi darni juulirde. Allahu akbar. Haray fof no weltana, sora ballal, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray mon directeur men weltanike on, yo Allah weltan on, yo Allah waɗu golle kala ko wonɗon dogude kon fii no l'islam o yaara yeeso, julɓe feftira ka mandake o moƴƴal ñande surroɓe arti. Haray ko mi woni e hikkinde ɗo, inchallahu, haray ko mawɓe musidal ngal. Haray inchallahu ɓe innay ko no woodi mawɗo mo mara paykun, kono paykun kun mara mawɗo haray ala. Haray ɓe ɓe wonɗo yiide ka caméra ɗo, ko ɓe ɗo makete Alhaji Mouhamadou Sansi Ba. Haray ko ɓe ɗo woni mawɓe musidal communauté guinéen ngal fof fewndo ɗo e nder Belgique on. Ɗen jonita ɓe konngol e nder mintaaji 2, inchallah. Falyatafaddal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam. Ko adii kon taw, Ko weltanagol Allah. Yetta mo. Weltano Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weltano diina. Weltano docteur. Inchallah. Naam. Fii honɗum? So on ndaari ɗo kamɓe, seyiji jeli woni e ɗo. Naam. Ko kamɓe addi ɓe. Naam. Adduɓe ɓe ɓen taw. Naam. Yo Allah ɓeydan ɓe jam. Amiin. Ɓeydana ɓe kisiyee. Amiin. Ɓeydana ɓe moƴƴere. Amiin. Enen jaɓɓiiɓe ɓe ɓe. Amiin. Enen kadi Allah ɓeydan en moƴƴere. Amiin. Ɓeydana en jam. Amiin. Ɓeydana en kisiyee. Amiin. Mi weltano o duɗal ngal, duɗal meɗen. Amiin. Europe. Amiin. Mi hikkina ɗon homɓe. Ɓe nodduɗon ɗo jooni honno? Amiin. Alaji Kaal. Noon wonɓe film holleede ɓe. Laawol kisal. Laawol kisal. Naam. O yi laawol kisal. Yo Allah ɓeydan ɓe doole. Amiin. Yo Allah ɓeydan ɓe jam. Amiin. Ɓe tummori en 10. 700 ndaari. Naam. 1000 ndaari. Ko galaasi e maɓɓe. Naam. Yo Allah ɓeydan ɓe ganndal ngal. Amiin. Ɓeydana ɓe jaawo. Amiin. Ko woɗɗo buy ɓe anndaa. Naam. Kono ɓe no anndinde yimɓe ɓe, yimɓe buy. Naam. Ngal taabal, ñaameteeji, ko waɗaa ɗo, Naam. Buy ɗaɓɓirgol du'a. Docteur Amadou, yo Allah waɗan mo nafakaaji ɗi sadaka. Amiin. Moƴƴina haajuuji ɗi. Amiin. Mi torike Allah ɓay ko kanko waawi. Naam. Yo Allah yaafana en ɓe mawɓe. Amiin, amiin. Mi torike Allah fattike Allah. Amiin. Yo Allah yoɓ en keɓal ngal ɓurɗen faaleede. Amiin. Yo moƴƴin haajuuji men. Amiin. Aɗa mi torike kadi Allah. Ngal duɗal yo Allah nawru ngal yeeso. Ya rabbal alamin. Ila ɓe hewti ɗo. Soƴƴaali ka. Mbeɗen jokki ɗo. Ko o leydi ɗo. Jiɗo docteur o. Allah ɓay kanko wa. Allah mi yewna docteur. Amiin. Amiin. Moƴƴina haaju. Amiin. Moƴƴina famille men ɗi. Amiin ya rabbi. Faala yo ɓuru en. Ko ɓiɓɓe men ɓen. Naam. No ɓe jaɓɓora ni, yo Allah hokku ɓe janndeteeɗe. Amiin. No ɓe teddinira ni, Amiin. yo Allah hokku ɓe teddina. Amiin. Yo Allah waɗ ɗum jam e wasiya ka meɗen. Amiin. Waɗa barke e latto. Amiin. Waɗa barke o film o. Amiin. An o film ɗo men ɓe ndaara. Amiin. Yimɓe 1000 ndaari men. Amiin. Yo Allah hokku ɓe teddina. Amiin. Ɓeyda jam. Amiin. Ɓeyda kisiya. Amiin. Docteur, mi du'anike. Awo. Mi weltanike. Naam. Mi weltanike. Naam. Si goɗɗo woni fii Allah, Naam. fii Allah wona fii makko. Amiin. Si ɓe ara, si ɓe seenno ɗo, hara ko njulaaji ɓe yiɗi fii otooje soodi. Naam. Buy hiwrotono ɓe kono na foti kadi yahayno ka ɗon. Ko noon woni. Ay, min mi yahata. Kono ɓay ɓe seedi ko fii lillah. Naam. Ɗe jaamiyure. O Luxembourg. Ɓe woni sabu. Yo Allah waɗan en sabu. Amiin. Woni ɗin timma. Amiin. Ɓe ko golle rende. Amiin. Ɓe ko pottal. Amiin. Ɓe ɗon jaabu. Amiin. Ɓe ɗon teddungal. Amiin. Lakkilini belaaɗi ɗin. Parce que mi daara cuɗɗi ñaameteeɗi ka taabal ɗo. Ɓernde nden yimɓe. Ko jooni yo Allah waɗu jam e kisi. Amiin ya rabbal. Torki Allah yo Allah jaabin du'aaji ko mawɓe ɓen torani en kon, inchallahu. Nafira en fof, wondude e denndaangal julɓe ɓen fof, inchallahu. Jooni haray ka konngol sakkitorol wonɗen arde. Kono haray hino ɗo suka maɓɓe on no wiyee Mamadou Diallo. Haray ko ɓiɗɗo Alaji Lato on ni, inchallahu. Haray jooni ɗen hewtinde konngol ngol, inchallahu, en alaa tonngude ɓe. Haray ɓe jiwɓe ɓe suti ɗon ɓaawo ɗo ko ɓiɓɓe Oustaz Mouhammad Dieng, ko seenini ɓe ɗo fof ko fii yi'ugol docteur. Ɓe yii, neeɓi yi'ugol docteur ka Facebook e ka YouTube. Ɓe ni koye occasion molnaaɗo haray fii yo ɓe ar ɓe yi'a docteur, inchallahu. Haray ɗo waawi arde yeeso ɗo, inchallahu, yi'on docteur. Are ɗo. Are ɗo wonon takko docteur ɗo, mi filma on ɗo kadi, inchallahu. Sharafun kabirun. Ko ɓe ɗo wiyetee docteur. Voilà. Voilà. Jooɗe takko maɓɓe ɗon, inchallah. Teddungal molnaagal haray. Ɓe ɗo ko ɓe Oustaz Mouhammad Dieng, ɓe ari hiwragol ɓe. Jooni haray docteur, haray ko woni hikkaade ɗon. Mi jonnita on ɗon konngol ngol. Inchallah, sakkitoren araaɓe ka muɗum ɓen, waynondiren, inchallah. Ɓe seeniiɓe ɗo fof, haray ko seenagol fii teddingol, fii seena mon on, e fii seenagol kadi fii hirtoda e mooɗon ɗo kadi, e teddingol kadi Alaji Souleymane ɗo kadi, haray men jonti on konngol, o nani ko maaka ɗo kon fof, inchallah, maa ko hewti on. Barakallahu, jazakallahu khairan. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Amin. wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jazakallahu moƴƴi. En torike mo yo juul e Nulaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amin. Yo juul e sahaabaaɓe fof. O watta en ɗon enen kadi o yurme en hawnaade en aljanna muɗum. Amin. Haray mi weltanike ɓe wonɓe laawol kisal. Machallah. Wonɓe e gollude toon, e wonɓe e manipulude machine ji ɗi. Naam. E wonɓe e filmude. Naam. E miɗo tentini wontirɓe télé en ka an to. Machallah. Issa Diawɓe. Naam. Kañum e Ibrahima Marela. Naam. E Ibrahima, Cheikh Ibrahima Diallo. Naam. Ɓee ɗo, haray ko kamɓe wonirani en télé toon. Naam. E Bañan Technologie. Cheikh Julde. Barke Allah subhanahu, Cheikh Amadou Julde. Naam. E ɓe Ɓen mo Baña Technologie. Naam. Haray miɗo jarni ɓe, weltani e moƴƴi wakkilaare maɓɓe, ko ɓe wakkilaade kon. Inchallah. Moƴƴindirgol hakkunde karamokooɓe ɓen. Naam. Ɓe maɓɓe ɗin e darsuuji maɓɓe ɗin e conférence ji maɓɓe, khutbaaji maɓɓe. Naam. E wakkilo yaha e leydi ndiyan, yaha e dampeeji ɗi fuu. Naam. Fii yo eggan ɗum ɗo yimɓe ɓen. Naam. E holla ka Facebook. Machallah. Haray on fof on jarnaama, on weltanaama. Awa kay. Weltanike Alhaji Sulaymana ɗo. Naam. Ko ɓe noddi en ɗo ka nokkuure maɓɓe ɗo. Naam. Ɓe waɗani en kadi nafakaaji buy. Machallah. Bari jon. So on wadde goɗɗum ɗo, ɗum ko honɗum mi ñaama? Haray nafaama ɗo haa yaraama, ƴakkaama, muraama, muytaama. Machallah. Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude. Amin. On weltanaama onon musiɓɓe wonɓe Europe ɗo ɓen fuu. Machallah. E noddugol lan. Naam. E jaɓɓoji ko waɗɗon e teddungal. Naam. E jawle ko waɗa kon e nde juulirde. Naam. Sabu ko e koddori Allah ko mi ari kon, yewtere ko waɗi kon teddingol. Naam. Yewtere nden. Naam. On jarnaama, on weltanaama onon karamokooɓe wonɓe Europe ɓen. Naam. E mawɓe meɗen wonɓe gaa ɓen. Naam. Sukaaɓe wonɓe gaa ɓen. Naam. E sonnaaɓe wonɓe gaa ɓen. E rewɓe wonɓe gaa ɓen wakkiliiɓe. E tabutugol e ko wiyetee ko huwiya mum islamiya o. Naam. Wonugol hara l'islam mum on majjaali. Machallah. Hara mutaali. Naam. E jamaaji wonɗi, communauté ji wonɗi gaani. Naam. Yo jogiti diina ka tawruɗen mawɓe men kan. Naam. Hiɗon jogiti fina tawaaji moƴƴi ɗin. Naam. Hiɗon jogondiri, hiɗon jokki enɗan, hiɗon wakkili. Naam. Hiɗon waɗde juulirɗe. Naam. Hiɗon waɗi duɗe. Naam. Hiɗon jannginde, hiɗon waajaade, hiɗon hunjinde Alqur'aan. Naam. Hiɗon noddude faade e Allah, moodi hiɗon jarna, hiɗon weltana. Yo Allah weltano. Amin ya Rab. Yo Allah naadu on aljanna. Amin, amin. Yo jaɓan on golle ko on waɗde kon fof. Amin, amin. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala en fof, Allah waɗ en kurkantooɓe ka diina. Amin. Allah waɗ en malaaɓe. Amin. Naatu aljanna. Amin. Waɗan en yiite. Amin. Allahumma rabbi sallallahu Sallallahu alayhi wa sallam. Hara en weltanike Ustaz Docteur Hammadu Wuri Bari, toriki Allah ɗi du'aaji ɓe torani en ɗon fof, yo Allah jaabin ɗi, jaabina ɗi e hoore maɓɓe kadi, wondude e denndaangal julɓe fof, ya rabbal alamin. Haray konngol sakkitorol ngol, haray ɗen jonnitude, inchallahu, araaɓe kam muɗum ɓen, haray Alhaji Souleymane Lato, anndiraaɓe nden innde ɗon. Hara inchallah, si no woodi ko ɓe maakata. Haray noon mawɓe ɓen innay, ñande goɗɗo o welti moƴƴa, na yo ɗuɗɗi yewtugol. So seytini kadi, na ya ɗuɗɗi wowtugol. Ka l'islam kadi, ñaawoowo o ñaawata fewnga ka o hattini e weltagol. O ñaawata kadi ka o hattini e seytingol kadi. Kono hatta jooni hewtinen ɓe maako on ko ɓuri e fanɗude o, ɓay mino anndi hannde hiɓe welti. Haray miɗo tori ɓe ɗon min du'a taw, inchallah. Naam. Naam. Tigi tigi on koko maakuɗon kon. On tigi maraamo ko yewta. Naam. Sina moƴƴereeji tun. Naam. Ko heɓi on tigi kon. Naam. Yo Allah teddi on. Amin. Teddi julɓe kon. Amin. E laahara. Amin. Fayda tigi tigi mi accira ɗo Alhaji Sansi mawɓe am ɓe. Naam. Ɗo wallitooɓe. Machallah. Ɓe kono ɓe wallitirtooɓe moƴƴa. Inchallah. Yiide Alhaji Sansi e ɗo. Inchallah. Machallah. A wara weltanike Alhaji Souleymane Lato, en nani ko ɓe yewti kon. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu moƴƴin. Hara inchallah ɗen jonnude du'a sakkitoro on, hara e mawɓe ɓen ɗo Alhaji Sansi, ma kamɓe kadi mo ɓe tuɓɓi yo waɗan en du'a on, inchallah waynondiren. Naam, Alhaji. Naam. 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 Machallah. Amin, amin. Amin. Inchallah. Allahumma amin. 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 Eyo. Amin. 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 Amin ya rabbal. Amin. Amin ya rabbal. Amin. Amin ya rabb. Amin. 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 Sallallahu alayhi wa sallam. Aray en weltanike ko seeni ɗo kon fow. Awa gasi, inchallah. Voilà, haray ko Alhaji Ousmane Diallo, imam meɗen o Masjidi Bilal, haray ni ni hiɓe Angleterre, ɓe faala hirondirde e docteur, ɓe suni moƴƴa noon ko ɓe tawa ka bayanaji ɗin, kono hiɓe London. D'abord, hiɓe hiwrade laawol kisal, min jonna docteur ɓe hiwrondira, Oustaz Abdallah, waɗe ɗo Alhaji Ousmane hiwrondira e makko baɓɓe laawol kisal. Waɗe ɗo. Hara inchallahu, Aji, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Awa ka sina ala toon, hiɗon e jam? Alhamdulillah, Ustaz, onon le toon ɓeynguureeji ɗi fof no selli? Fof haray hino e jam, haray mokobaaɓe ɓen ɗo fof, Ustaz Allah Reeni Sow, Fadilatu Ustaz Docteur Wori, Alaji Sansi, Alaji Ahmad Tidiane, Alaji Aliou Sole, Ustaz Ahmad Julde, Ustaz Mahdiou, Ustaz Mouhammad Diang, Almudiru, Alaji Ramadan, Koto Mouhammad Basan, Alaji Souleymane Lato, haray ɓee ɗo fof hino jenti on, inchallahu. Haray min jonniti on maako e nder mintaaji ɗo e kupude. Inchallah. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam rahmatullahi. Haray ko adii ko mi yetti Joomiraaɗo subhanahu wa taala, en du'anike Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam. Min salmini on, onon mawɓe amen wonɓe Bruxelles ɗon fof, taw fuɗɗorde e mawɓe meɗen ɓen Alaji Sansi, haa hewti e jama on ka Laawol Kisal. Naam. Haa hewti e amiru meɗen on. Naam. E onon jama tawaaɓe ɗon ɓen fof, haray min watta ɗon kadi min salmini Fadilatu Docteur na Almudif, alo.